Assalamu alaikum jama julbe wombe sifude fode ay mas diallo kala ko wontiro nder aduna o hare mi torium yon partage yewtere nde ha gente militaire anda ko be on ko wadde idon andi jama la Guinée idon andi CNRD hino felliti ko jaggakol jama be on e mudum idon andi CNRD hino felliti ko fenande be on e mudum hino labani be posko fenande be on e mudum est-ce qu'on famille ko fi honno kanko Mamadi Doumbouya jogiti do kanko déjà ko français jo nationalité français o jogiti wari o renonci nationalité makko lagini kanko wawi bay wadi o coup d'état do o wawi joni o yi recensement jun kanko wawi recensade be getta be wada kambe ko kambe tun recense to ko kambe tun Guinée ala giselu recense tako Sidia Touré recense tako Lansana Kouyaté kadi o recense tako fi on be danta dum ala giselu yaduri ko be landi kon ko recensement acte yadete didi be lan be adidi be présenti ke law kadi be ari kadi be yayni o be recense tago ambassadeur kadi tayno ye la Guinée be nodde ambassadeur nodda be yewti di ambassadeur ambassadeur yewti da mudo ini no wata be mapo be are kambe be recense to ni si c'est là comme ça o fewdi ndo be himbe batarbe be onno yide kala idi men do mi wolira non parce que si tawi si bundo yabi mo une fois deux fois ngadi yabo mo andinamo mo yabude mo est-ce qu'on famille fewndo ko situation mo fewndo de mundo ko peuple de Guinée to wa imade itabe do werme koni régime ji non arde dim fop mudu régime ji arde dim fop hebal de régime dictatorial ha hewti o régime Mamadi Doumbouya do mi toriki Allah baytun ko Allah wawde mo ron kata yo Allah halkindi régime CNRD on fo yolo yabe fop mabe fu heure addu do fichier on fi recensement Ousmane Gawal Amara Camara e Djiba e Idi Amin e Bala Samoura il faut arto anon kanko e Mamadi ha manam firawna parce que faut savoir d'abord Mamadi Doumbouya situation makom o yi déjà kon ko wadde leyndi ka o yi ko be on ko haalde leydi Senghol la Guinée déjà wobbe no haalde ndi yeyama Ivoirien bebe fi wadugo laayi dum fop mudon yi kaleydi meden en fop meden moko babe andube wawbe wadde kafara si immaki wadani Mamadi Doumbouya kafara ko horle billahi wala ni repeda imode huuden be himbe hudabe parce que ko himbe hudabe ni bino labani be déjà ko fenande do ne der mudum yo Allah halkindirbe fop mabbe min ko dum wayan fi on mi wolano parce que fop mede no labane jaggu wela ko rebe wono Guinée mburi ala gisel be wono Guinée mburi Sidia Touré ka be wono Guinée fi be na golle mabbe na décapitugol parti politique yimbe wona hadugol jama o recensement wona don golle mabbe fenalo be ni recensement ko lo 20 halo 10 sara lande ka ko lo 20 halo menda combien be ni lande combien de mois ni jama no recensade wobbe no Angola do fi recensable benna kambe ko mayita $50 fi recensable hakkude modo yalla en tant que Guinéen États-Unis du retard no Sénégal dare problème wodi di wadde Sénégal fi recensement France la même chose jama ono jodi tumbe sikka be ko be ala mbudi o yi déjà do be ni wodi passeport di chaque préfecture wo farana e kankan e labe e mamu e pita mianda be no fo be urite ton option ji ko tawata be way wadde passeport di map dara be déplacer bari ko nake be galeri ala ko be wada be reno sudo yi diaspora ko be arabe ko do communiquer be no kambe wo onon wombe manude passeport ji modon ka ko honno don way arde renouvela c'est-à-dire on chokko ko be ni programme andi sukabe benata Europe be arabe buita dubi mabbe din jonno renouvelle gol manugol bonnugol o empreinte premier jo adda goddo go on yidu no fop mudum be wadi be programme ko programme yimbe be ala mbudi ka gouvernement budi ala ka bank premier ministre yaltini be dara be adina mbudi ka banque de balle donc on walli be budi non ton sidino lutti ton hara ko haji mun parce que yeta ma déjà be do na himbe lubete be ni no be golide tay mum sidu no feddi andite moga ko on ko feyyude ka ler leydi men to faari on yi programme mo be getti on be balle do activité be on gettude den fi Guinée be ben ton c'est-à-dire be wo constitution mo be on wadde do si dans sa courma be na bay dans sa courma menda si valide parce que quand be au CNT aussi tay be valide ande kadi Mamadi Doumbouya dans les prochains jours il va prendre la parole pour dire qu'il sera candidat dans notre pays donc goto le kadi wawa tama parce que be confisque fu varo di à partir de 30 des hibe refondation goto wolal o fop ngodo no jodo suti du non ko goddo wolata do fi recensement eno imodo fa belanino déjà programme de be fala elminigol kala parti politique wona ko Mali Bamako parce que be no be renouveler be wati 5 ans de kadi asimi gotan waade o yali dumannaji rene no yeyi do wo Russie wo wadugol dumana wo ko coopération o yipiji ko feedo kadi ko yimbe kala leydi ndi don no organiser mamayaji campagne no Mamadi Doumbouya o mo no yido
femma kom o hayno to femma kom be torino alla halkindirɓe fof maɓɓe ɗum mi wulata filitagol ɗum gente militaire on Mamadi Doumbouya ɓeɓindirtake hay e goto ko yimɓe waroɓe ni himɓe to yegguto cnrd ko waroɓe yimɓe arɗo yimɓe fulɓe nafigiɓe no sutende ɓe yo Allah halkindirɓe fof min ko ɗum mi mari ko meta très bientôt Fodé Image Diallo ɓernane no mettini ha fede o wona Guinée ɓuuri Guinée fof voilà c'est un dictateur Mamadi Doumbouya boucher jo wawde mako holno jama o wolorto o